bandirabi bandirabi gudiri e ko tari dum bandirabi bundu kumba jatti faddube diri girobe bannandu maliksi lube kam noppi mon joni joni miara ko tintinde on fedde yibbe lamma binta ina no yubinde jamma yela ngam rututi teddugal on debbo gawlo mo dande mum lati no ngata mari deminare dum non wonata ko nyande balde joyi tiagal julde taske 5eme jour de tabaski hawrata ko aljuma 10 juillet hitande ujunaji didi e nogasi didi vendredi 15 juillet 2022 to centre culturel mo gudiri ah bandirabe on jamma non pare mum ko monsieur le maire de la commune de gudiri on woni tiedel diallo dabbo mo joluji diwani o wadi ko be badi o wadi ko be badani mare non non ko ramata saw gandirado kodel gardido rewbe apr e der falde gudiri debbo bawlo worbe o on jamma non jirwinta dum ko besngu lamma binta fof ha tengti non e huley lamma binta mo dss tv guro wala lamma binta fati buri jeng jari nyang fama yange salamata job bulli sam wondude e guitariste international o on woni amadou kodambay mo sincu bamambe haadani don bandirabe buri nyang gawlo mo pindi yela rimka mo anda jubo kedda hen tiagal wadde mabbe ngar be mbada hen ko wedda hirde de non ko entrée gratuite firtika yobata haydara dum non woto mo luta on pami biden ko omas a lamma binta taw yubintu dum ko fedde yibbe lamma binta on pami kadi wadata ko nyande aljuma 15 juillet hitande ujunaje didi e nogaje didi to centre culturel mo gudiri kadi ko ngol woni kolol gadanol ma on ji ko bayrudon ma on nan ko bayrudon e o jamma gundabi jamma yela e kontimpaji